beltima ya neddo ko welti fof yiita no hume anda tuma firte ni ma ando ya kanda mi ando ya widi wona hande hebi yimbe wona hande ko mbimi o widi ila yahaade kaydi muddi aduna o fof be selli o musiddo mum o do wona min ko o idi kam hokkude beewa ni be selli kama hay nagge ko o idi komin jiiɗo ko addine kabiñade jottimi komi du'oto ni an siroyi ɓokkoto ladde to gartuɗa woni ko galle bamma o battatani dariɗa ɗo galle bamma ɗo ha battuɗa galleji hodduɓe ma battuɗa galleji musidɗo yafom seeɗa an woni paɗo woodi ko golle ta wona ko yimɓe ɓe jiiɗi ɗo ko aɗa foti hen ko ɗum bo waɗi ɗo ko minen jaliɓe ɓe komin mbobɗo saabu min neɗɗo kala ɗo welti wawra wiide neɗɗo mino welti hanami haɓɓe ko ɗum ɓe mbiɗo ko o tan yahi ɗo leyɗe to miiji Allah e nelaɗo Allah na wallu minen koɓe mbi sensibilisation hono won ɗum mo sansana jaliɓe ɓe compi o ɗi sodani ɓe gude hakkude amme Allah kala ɗo ministre ɓorni gude ɗe jooɗi si a ɓornima ɗe na wawat ɗon jooɗo ari noon cifanimi ɗum mo fillanimi cifanimi ko mbimi guydi hono min mbo wimi okkam numéro ma mi okki ɗum numéro am o mbo wimi ɗo e suumay a ɗo e julde mawde lappol ma ngol heɓa neɗɗo ko ɓooya okke ko piiw ko neɗɗo daña ko wi'a wudere ñande hotta kadi ko wi'a ko wudere ko fawoya wi'e sakkanama wi'e joɗɗini okkama ɗum ɗo awa guydi ko cuurɗa minen kode mbin mbiyo ko cuurɗa minen ŋeñɓe ɓe ko ya Allah suurma ko ɓuri ɗum suura musidal magal ko ɓuri ɗum suura yimɓe maɓe ko ɓuri ɗum guydi sa wona ɗum Mamadou weltama ayi hunde ko haalde ta ko ɗo goɗɗo han wonno wayi no wa'anno ɗo ni guydi ngu ka fu tawranam ɗo kolda waalo mbiɗa mi awiyama fula ko ɓitti andano ko Isa, oh mawala Daniela, Jalano ala ɗo mbo andano kam hono ko hanɓe andi ɓeɗo ɓe fi ala mbo sifante e nder ɗon hono mbadami ɗo ama o kala ko mbaɗanɗam ka ɗango waɗ ɓoggol kendemol de mbimi o min komi nattoro suudu mum to mbo ari holli mi natti yaro wiɗo ko mbaɗam surra mbi min mi waɗta tuma fo rappanu rawande ɗabbuɗa ɓe keeji ɗum wullaro joma wona goɗɗum guluje sappo mbo limi mbo yomi sodoya mballi
koye taaro ni bange ay neɗɗo hunde yoɗi woodi dama min hande o mo minirawo am o mo hocci minirawo am kettede o mo hocci minirawo am mo yiimo e biti mo andi ko musidɗo mum woni mo ittimo ɗon mo naɓi to galle mum nde mo heɓi numéro am o mo noddi kam téléphone mo yimi mi sansana o jaliyamon min mo yiɗi haala on boni mo yimi ɗaɓɓana on wude ka kamɗo ministre jooɗi o mbawa wude nde yahi ha e hakkude wino kam acca e ngu kam téléphone am o paayo mais keɓodirani téléphone jaltimi isa jaltimi aljuma jaltimi o juma takko Allah noon waɗoyi min on mi rimani mo walloriga an kala ko heeɓi ɗo ko welti ko piiw min ko seeɗa haɗiri sabu ande to ɓe jayi ɗo hoccoyi rondirirawo am bo andodirano ga ha hoccoyi kam noddi kam téléphone haalani kam no ɗum si artoyi waɗoyi no ɗeni baɗe ta min mino welti ayga min ko ɗo ala ko ma probléme haali kam haali barka Allah windi bara sabu min kam komin du'ani ko du'orammi neɗɗo waɗanama ni ara rondo kafuma e ñawma o ha kafu ɗum huuɓa caako ɗon e jam tan e ƴella o tan jiimi ma waali min baddi ko kono na woni ala o kay ko galle bammo ɗamɓa